weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to mairie to jaaba liduɓe to beeli cowe to wuuro soogi to wuuro moolo dungo wuuro ceerno dungo wuuro alpha to dondu jowol ɓoggue e leega to rosso ko on takkusan juula ha e nder duɗal ceerno ɗa ha dukke ko taari ɗum kabaruji men e ɗemgal pular e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ma en kaale dokker goto woni jippinnoɓe bagasuji basɗo fittande mum e nder kaggulaɗe mo Nouadhibou to leydi Sénégal Tidiane Sall lomtima Bruno Diatta gonnoɗo chef de protocole e nder galle hoorejo leydi to leydi Mali Barkane koninkoɓe leydi France ɓe hinde Barkane ɓe mbaɗi tigui sorti mawɗo ñalawma hanki o ɓe jooɓima pittali yimɓe hewɓe taw ko jeeyaɓe e pelle cebbitiɗe to leydi Guinée Conakry ko almameɓe tato julni waktu goto e saaha goto e nder juma goto to leydi Tanzanie ko medde ɗiɗo ɓandu neɗɗo fuɗɗiɓe yitede e nder bateau taw ko bateau Ferrari jolinoɗo e nder leydi he to leydi Nigéria capanɗe jeenayo e jeeɗiɗo neɗɗo fuɗɗiɓe wasde pittali men tawa ko rafi biteɗo choléra yooɓi pittali mumen to leydi Libye ma en kaale temedere sappo e goho neɗɗo basɗo fittande mum e gar min gara tawateɗo e yewɗo saaha e nder Tripoli lamorgo leydi he bisimilla mon e kettuki hoto goɗɗe joni joni jañoɗen. Kaburuji mon e ɗemgal pular Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo biira nogas e tati lewru juko hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeetati kabaruji men e ɗemgal pular e sowto he ko musidɗo mon Ghali Abouba hono no mbiruɗen e gardiɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie puddotoɗen to leydi Mauritanie Mohamed Wul Abdoul Aziz hoorejo leydi ndi caggal jillu makko nde wanno e nder leydi Mali tawtoriyede manditare leydi Mali e tawtoriyede kadi jottugol e jappere hoorejo leydi nanɗo makko sehil makko Ibrahima Boubacar Keita kikiɗe Ased hanki o arti e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi to boowal lade diwoje ngal tumsi ko ɗon tigui o jippi kanko mo hoorejo kanko Mohamed Wul Abdoul Aziz noon nde o yahata tawtoriyede manditare leydi Mali capanɗe 5 leydi mandi 58e anniversaire taw ko manditare leydi Mali e tawtoriyede kadi jottugol nanɗo makko sehil makko Ibrahima Boubacar Keita o yahani goto omo yaadi e joom suudu makko woni premiére dame biyeteɗo Mariam Mintou Ahmed omo yaadi kadi e Diallo Mamadou Bathie jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati e jokkugal nden ka e kisal leydi ndi omo yaadi e biyeteɗo Ahmed Wul Bahiya on ko directeur cabinet makko e biyeteɗo Mohamed Wul Meklana on ko ambassadeur joɗiniɗo leydi Mauritanie e nder leydi Mali omo yaadi général de division Mohamed Wul Cheikh Mohamed Lamine on ko chef d'état major général adjoint omo yaadi kadi le contre amiral Mohamed Cheikh Taleb on ko chef d'état major particulier makko Ahmed Wul Bah omo yaadi Ahmed Wul Bah e biyeteɗo Mbarek Wul Beyrouko ɓen ɗiɗo fof ko conseiller ji e nder galle hoorejo leydi omo yaadi kadi e biyeteɗo El Hassan Wul Ahmed on ko directeur général protocole d'état ko ɓeɗo woni ɓe o yaadi e saaha nde o arti noon e nder boowal lade diwoje ngal tumsi ko ɓeɗo gaari jaɓɓade mo o tawi ɗon ene ari jaɓɓade mo hono Yahya Wul Heddemi hoorejo jagorɗo leydi Mauritanie e wondude e jagorɗe kewɗe woɗɓe omo tawi ɗon kadi cukko directeur cabinet hoorejo leydi o tawi ɗon kadi waali Nouakchott banggue worgo e hoorejo communauté urbaine mo Nouakchott ko ɓeɗo gaari jaɓɓade Mohamed Wul Abdoul Aziz hoorejo leydi ndi ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie no hono mbiruɗen e gardidi kabaruji men Ased hanki nogas e ɗiɗi lewru gonɗen du nogas e ɗiɗi lewru gonɗen e nder kaggulade woni port mo Nouadhibou ko dokker goto woni tigui jippinoɓe bagasoji ko kañum tigui taw kadi ko gollotonoɗo e bateau goto bateau awa ko kañum wasi toon fittande mum
kanko non koye saaha wone gollal makko ko ɗon tigui contenaire sami e makko ko ɗon o heddi ɗum noon waɗi ko ƴessata hanki sanga 2 heures du matin ko hen tigui o wasi fittadu makko ha joni leydi Mauritanie keddoɗen jayde alakabar nde holliri tigui wonde lawol train hakkude Nouakchott hakkude Nouadhibou e Zouérate tawa kadi koto lawol train ngol train sinima nawo minre heewi rewde ngol lawol noon koko bonno caggal kayde toɓoji kewɗi ndiyam caami toon bonnino ngol lawol ha train o natti yaade e oɗo saaha noon ɓe kolori tigui lawol ngol fewnitama train o fuɗɗima ƴettude golle mum hano hannirtini on train noon heewi ummade ko Zouérate tawa ko minre o heewi julnude o madda ha to kaggulade tawteɗo mo Nouadhibou ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kaɗen Ismaïla Wul Cheikh Ahmed ko jagoɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo jokkodiral leydi ndi e leyɗele goɗɗe woni ministre des affaires étrangères kanko noon ñande o waɗi arti ñalawma hanki aset hanki no gasɗiɗi o arti jillu o arti e nder Mauritanie e caggal jillu makko balɗe ɗiɗi ngu wonno e to Maroc e nder leydi Maroc noon o joɓɓe mom toon o joddima toon e nanɗo makko sehil makko jagoɗo leydi Maroc kalfinaɗo ko fate jokkodiral leydi Maroc e caggal leydi biteɗo Nasser Boureta o joddima kadi e hoorejo jagoɗo leydi Maroc biteɗo Saad Ed Otmani ɓeɗo noon ɓe jewtidi gueɗe kewɗe no fewi ko fate moƴƴodirde jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi woni leydi Mauritanie e leydi Maroc hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali noon wayri welde hakkude mabɓe wayri welde no fewi e oɗo saaha foof ɓe jogui no kereƴni woni hakkude mabɓe ne herƴi no fewi ko fate diplomatie hakkude leyɗele ɗe fodde joni duuɓi sappo e ɗum teska diplomatie hakkude leyɗele ɗe ene herƴi no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen aleda hande nogas e tati lewru gonɗen ndu ene tijja tigui ma Yahya Wul Heddemi hoorejo jagorɗo leydi Mauritanie mo ɓayin tigui inde tawa kadi ko jagorɗe kesse woni nouveau gouvernement kesso jagorɗo kesso ɓe waɗamini gollodade tawa noon ko gouvernement kesso cuɓaɗo ɗon caggal nde sumgoji mbannoɗi tawa kadi ko sumgoji maire uji sumgoji sarɗiyeji e sumgoji conseiller régionaux ji caggal nde wanno ñande goho lewru septembre e sappo joyyi lewru septembre o gonɗen ɗo mbiye maydu ndu kamɓe noon e lewru septembre o gonɗen ɗum ɓe kolliri noon ƴewɗo ñalawma hande wone ɗamina tigui kanko Yahya Wul Heddemi maw ɓayin tigui doggol taw ko inde ɓen jagorɗe ene ɗamina noon ma waylo kewɗo ma jagorɗe kesse kewɗe ma cuuɓe hen e oɗo saaha jagorɗe kewɗe tawa kadi ko humpitiɓe ko fate faggude e humpitiɓe ko fate dawrugol ene ɗamina tigui ma cuuɓe e oɗon gouvernement taw ko jagorɗe kesse kanko Yahya Wul Heddemi noon hoorejo jagorɗe hakkillaji kewɗi ɗe nangui mawo heddo e laamu e ardade laamu ngu wonde chef de gouvernement wonde premier ministre hoorejo jagorɗe mawo heddo hen ha ɗo nde sumgoji badɗi tawa kadi ko sumgoji ɗaminiɗe waɗede e 2019 tawa ko sumgoji hoorejo leydi ha joni kabaruji men e ɗemgal pular sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal noon kala mbiyen Bruno Diatta noon ko men gonnoɗo chef protocole e nder galle hoorejo leydi Sénégal guila noon laamu Senghor o woni no chef de protocole laamu Senghor nde Senghor yeehi o gollodi kadi e oɗo biteɗo Abdou Diouf nden Abdou Diouf yeehi Abdoulaye Wade ari ha joni konko heddino e wonde chef de protocole e nder galle Abdou Diouf yeehi biteɗo Abdou Diouf Abdoulaye Wade yeehi ko biteɗo Macky Sall guila Macky Sall ari koye mum o wondi kanko noon e saaha kaymo Abdoulaye ɗum noon ene hollira tigui wonde moƴƴindemo golle makko e laaɓedemo golle makko e nundal makko nde won noon gollodade e hooreɓe hewde tawa kadi ko poste mo gonɗa a waylani ɗon ɗum noon ko hunde tinde no fewi kanko Diatta noon kanko Bruno Diatta noon e hitande ujunnaji 2015 o hollirino tigui hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall wonde o yiiɗi ko woppidde golle e ngan sanga o yiiɗi ko woppidde golle o yaha foftoyo Macky Sall noon hollirino tigui ɗum ɓuranani ɗum yiiɗi tigui ko gollodade makko yiiɗi tigui tengtinde wawde moƴƴinde golle makko e nundal makko ko nden noon Macky Sall wi tigui ñette o yahata holliri noon guila nden noon nde won noon eɓe gandi ko weeli duumota ko kadi hunde foof ma ɗum nattu ha laaɓa guila nden noon kanko Bruno Diatta o jofinoma tigui tawa kadi ko neɗɗo mo ɗamini ene wawi lomtademo ɗum noon guila nden ɓe cuɓinoma oɗo biteɗo Tijani Sall noon ko guila nden ko kañum tigui golloto e makko kañum takki e makko kañum wanono annama cukko makko ni Tijani Sall noon hollirama guila 2015 ha 2018 kala hoorejo leydi Macky Sall to yahata ko kanko heewi heblude jawgol mum e nder leydi he ha e caggal leydi kala kanko Tijani Sall noon ko adi komo arti kanko Tijani Sall noon saabi gartugol makko e nder galle hoorejo leydi woni à la présidence ko ɗo birinoɗo Bruno Diatta kañum tigui saabi haw arti ɗon kanko noon o wurno ko caggal leydi kanko Tijani Sall ko kanko wonno consul général mo leydi Sénégal e nder
to wiite Casablanca e nder Maroko ko tijawo non Bruno Diatta ko kañum tigi saabi haw artira tigi e nder galle horejo leydi ɗum non hawruno ko gila avril 2014 ko nden noon biyeteɗo ko nden noon oɗo biyeteɗo ko nden noon biyeteɗo Massamba biyeteɗo ko nden noon biyeteɗo Massamba Sarr lomtimo woni tigi woni consul général mo leydi Sénégal e nder Casablanca gila nden kanko Tijani Sall o woni tigi koye nder galle e nder palais présidentiel ko ɗon kanko woni no annama cukko chef de protocole kanko woni cukde protocole e nder galle heni e oɗo saaha joni noon o laatima tigi e oɗo saaha o ñalawma hande o laatima o subama tigi kanko wonti chef de protocole e nder galle hoorejo leydi o lomtima oɗo Bruno Diatta ha joni ko to leydi Sénégal keddoɗen e on fannu ko fate alhaali Bruno Diatta gonnoɗo chef de protocole e nder galle hoorejo leydi jaltuɗo aduna ñande aljuma ɓennuɗo e nder boowal laaɗi diwoje e saaha kay mo dusanno hoorejo leydi jinnoɗo yaade tawtoryede manditare leydi Mali e jotugol Ibrahima Boubacar Keita kanko Bruno Diatta noon gila o sanki fade oɗo jaaha joni cikoreji makko hewɓe ummima tigi e guure mumen e nokkuji kewɗi payi tigi to wuuro mabɓe tawa kadi ko wuuro makko to jibina mbotu makko dasa e nder ngoɗo wuuro wiyetego Kabrousse noon ene tawe tigi e nder département Ousoye ko toon tigi wuuro ngo tawate galle mabɓe noon ene tawe tigi nder leegal biyetegal ñalu ene tawe nder Kabrousse e oɗo saaha noon yimɓe hewɓe ne tawe toon tawa kadi ko koreji makko e famille makko foof e ñalawma hanki o noon hono oɗo biteɗo Emmanuel Diatta ko denɗi ko holliri tigi wonde famille mabɓe foof ɓe jooɗima kamɓe noon e oɗo saaha hakkillaji mabɓe kamɓe foof nangui ko ɓandu Bruno Diatta yo artire tigi e nder ngon wuuro wiyetego Kabrousse beele mo wawa wirnede toon o lelo tigi e leydi taniraɓe makko ko ɗum tigi woni ɓuura moni miijo mabɓe muye mabɓe ene ɗamina noon ma hoorejo leydi laamu Sénégal foof ma hokko yamirode kay beele kadi ɓandu makko ne wawa artire toon laamu ngu kadi amneke sall holliri tigi ma laamu ngu daro hen darde no foti darade foof ha o wirne tawa kadi o wirne e suturu o wirne e teddugal ha joni ko leydi Sénégal kalen ko fate dawrugol e oɗo biteɗo Ousmane Kane noon ko goto e jaale tawa kadi ko jaale tambinoɗe kaɗo landa witeka le grand parti noon ko landa ka Malick Gakou ardi e oɗo saaha noon kanko Ousmane Kane o holliri tigi o eggi ka landa ha laaɓi witeka le grand parti o fati tigi e hoorejo leydi e landa mum witeka APR e landa APR holliri tigi ko hen tigi o fati o ɓayini ɗum noon koye saaha kay ɓoɓe gonno e moɓodiral tawa kadi ko moɓodiral ngal maire mo Guédiawaye biteɗo Aliou Sall kañum tigi yuɓɓino moɓodiral koye ngan saga noon kanko oɗo biteɗo Ousmane Kane ko hen tigi o holliri e oɗo saaha o eggi landa kaɗo landa ha laaɓi witeka grand parti taw ko landa dawrugol o tawtori tigi APR o tawti hoorejo leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yen ha to ono nokku biyeteɗo Pont Foire e aseta hanki o noon mbiyen ko tana musto ko accident kulɓiniɗo waɗi tigi e nder Dakar tawa kadi ko ono nokku biyeteɗo Pont Foire e nokku pont tawateɗo e nder foire legal foire e nder Dakar ko car goto tawa kadi ko car mo hinde Ndiaga Ndiaye ko kañum tigi waɗi accident musɗo kanko Ndiaga Ndiaye noon o ummino tigi omo jolluno yimɓe hewɓe no fewi taw ko umminoɓe wirwirde e nder Guenale e nder Bamoulo mo Yoff ko toon tigi o ummino nden o yettima ha o ɓenni seeɗa pont tawateɗo foire ko ɗon tigi o felbodiri e camion mawɗo no fewi taw camion dimduɗo julɓe kar o noon ko ɗon o woojiti o yani yimɓe hewɓe gañima hen hay goto wasani fittade mum kono nogas e ɗiɗo neɗɗo gañima hen gañande musde no fewi ene waɗi warmuɓe ene waɗi helɓe ene waɗi forñuɓe hen ene waɗi kadi heɓe hen kelande musde no fewi sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen aseta hanki nogas e ɗiɗi lewru sil to gonɗen ɗum leydi Mali mawnini tigi manditare taw ko 59 lawol ko leydi Mali heeɓi hoore muɗum e garɗo noon nden manditare kadi hawri tigi e jottugol woni investisseur Ibrahima Boubacar Keita woni tigi hoorejo leydi Mali e oɗo saaha cuɓalo yo jotto e jappere nde kanko Ibrahima Boubacar Keita noon jottoɗo investisseur makko fonno wadde tigi ko guila ñande 4 lewru gonɗen ɗum kono e ngan sanga hawruno tigi koye sommet taw ko batu manggu no fewi batu leydi Chine wanno tigi tawane eri dendagal leyɗele Afrique no tawtorde batu ngu e nder leydi Chine woni sommet Chine Afrique ɗum tigi hanno ha no ɗum tigi wanno saabi noon ha laamu leydi Mali ɓe ƴetti feere kay wawde ittude wawde dirtinde investisseur wawde jottugol oɗo Ibrahima Boubacar Keita ɓe batti ɗum tigi ñalawma hanki o tawa kadi
kadi ene hawra e manditare leydi ndi ngaɗon saga noon ñalawma hanki o noon ardiɓe leyɗele kewɗe woni président ji kewɗi e chef de gouvernement ji chef de ngari tigui notitade e nden manditare fodde sappo e ɗiɗi hoorejo leydi tawtorama gonden jonde tawtorama tigui manditare nde e gan no pulara heewi wiide kono beyi lutata ndamdi ɗum waɗi gueɗe baɗe ni lutata tigui laamu leydi France noon ɓe neeli toon tigui oɗo biteɗo Jean-Yves Le Drian noon ko jagoɗo leydi sene France kalfinaɗo jokkodira leydi France e caggal leydi ko kañum tigui notiti toon kañum arani laamu leydi France leydi sagam e ɓeɗo hooreɓe leydi no tiɓi toon noon oɗo biteɗo Idrissa Déby Itno hoorejo leydi Tchad Alassane Dramane Ouattara hoorejo leydi Côte d'Ivoire ɓenne tawtorama e saaha kay moɓe naati e tribune nde inde mabɓe kaala teskama tigui eɓe jeeya e hooreɓe leydi ɓurɓe foɓɓe nede no feewi e tawto e nden manditare noon kanko Ibrahima Boubacar Keita noon o waɗi jettore makko o yetti o mani dendagal ɓesgu malinaɓe e koninkoɓe leydi Mali e dendagal leyɗele nelduɓe koninkoɓe mumen e dariɓe lang e oɗo saaha kay beele jaam e kisal en arta e nder leydi Mali e walludeɓe kadi noɓe cettiri e ɗeɗo pelle ceɓɓitiɗe o waɗi erago noon faade lundeyankoɓe ha tengti e lundeyanke makko e oɗo saaha hay sinno o rewani e inde mum yimɓe foof gandima o yiiɗi haalde o waɗi erago noon faade mum nde jebbilto hankkadi anda ko kanko Allah rokki laamu omo weeɗi ɗum junggo noon nde arata ɓe mbawa golladade beele kay eɓe mbawa ɓamtude leydi ndi e oɗo saaha ha joni koto leydi Mali keddoɗen hono lundeyanke makko hono oɗo Ibrahima Boubacar Keita landaji lundiɓe mo kolliri tim mbaɗino kollirino tigui ko yinnoɓe wadde seppo men tawa kadi ko caravane badde e nder Bamako lamorgo leydi ndi ɓe jinno wadde noon ko nder commune aji jeegom tawateɗi e nder Bamako foof aset hanki o kono laamu ngu salino ɗum foof noon haaɗani ɓe mbaɗino potital mabɓe e nder commune mo katta e nder Bamako ɓe jiiɗino wadde toon sappo mabɓe ɓooyani noon ko ɗon tigui werla ari tawi ko werla buuma to ene jolni sagataɓe ha heewi tawa ko dadi ene jogui cabbi ɓaleji ene jogui kadi hendu farkoru woni la gaz lacrymogène ɓe bedda gaz lacrymogène noon yimɓe hewɓe noon ɓe carnino no ɓe jiiɗino dogde kadi yoga e mabɓe nde won noon leeɗe kewɗe koko mbaɗa encerclé leeɗe kewɗe koko kuura tawa kadi ko koninkoɓe tawate hen ɓe donkino hayso ɓe doguino ɓe keɓani woɗɗoyde ɓe kollirino hollirama noon yimɓe hewɓe taw ko lundiyankoɓe ɓe kolliri tigui yimɓe mabɓe hewɓe naggama e saaha moɓe mbanno seppo ha e caggal seppo ngo foof koninkoɓe nangguiɓe e oɗo saaha tigui eɓe tawi e juuɗe police ngo seppo ngo noon ko yidde hollirde kay ha e oɗo saaha kamɓe ɓe jaadani e laamu Ibrahima Boubacar Keita e hollirde kadi wonde koɓe wujjaɓe hoorejo leydi mabɓe kamɓe ko oɗo biteɗo Soumaïla Cissé ha joni to leydi Mali keddoɗen jehen ha to Menaka ne tawe to rewo leydi Mali to Menaka noon ñalawma aljuma nogas lewru gonɗen nu koninkoɓe leydi France ɓe hinde barkan ɓe mbaɗi toon opération mabɓe mawɗo no fewi walla mbiyen sortie mawɗo no fewi tawa kadi ko eɓe goni ɓe ene goni dow e avion ngaji e hélicoptère uji ɓe kadi ene goni less ene goni e hôtel aji mabɓe taw kadi hinde blende ɓe diddino noon ko ɗeɗo pelle ceɓɓitiɗe tawa kadi ko belle ceɓɓitiɗe ha tengti e ndeɗo fedde witende tigui état islamique dans le Grand Sahara ɓe kolliri noon kamɓe koninkoɓe leydi France ɓe hinde barkam wonde ɓe jooɓima pittali jeeɗiɗi tawa ko yimɓe jeeyaɓe e nden fedde opération noon ɓe mbaɗi ɗum tigui ko nder ngoɗo wuuro witego inazol noon e tawi e nder région Menaka ɓe kolliri noon yimɓe jeeɗiɗo taw ko jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe ɓe jooɓima pittali mumen ɓe mbarmini yimɓe hewɓe kadi ɓe dahi ɗumen ɓe nangui ɗumen en tawi e juuɗe mabɓe e oɗo saaha ɓe kolliri noon e saaha opération nde ɓe diddinoɗe ɓe gofni hen walla mbiyen ɓe mbarmini hen goto e tawa kadi kañum woni numéro 2 woni ɗiɗaɓo cukko fedde seɓɓitinde witende tigui état islamique dans le Grand Sahara numéro ɗiɗaɓo mabɓe woni numéro 2 mabɓe biyeteɗo Alhamdou Akbaye noon lolliɗo Ikray kañum tigui ɓe kolliri wonde ɓe mbarmini ɗum kono dogui dañi fattange wawde dogde kono ɓe kolliri hayso dogui ɓo jutata saabu ko gañiɗo gañande musni no fewi ene wawi ni balle mum keddo hen kanko oɗo noon biyeteɗo Alhamdou Akbaye woni numéro 2 fedde nde hollirama tigui omo jeeya e yimɓe tatata ko wannoɓe jangu mumen e nder leydi Niger to nongo biyeteɗo tongo e ngan sanga noon ɓe jooɓinoma pittali koninkoɓe Amérique naɓe ɓe jaadino kadi e werla goto taw ko werla koninkoɓe Amérique werla garɗo no fewi e oɗo saaha noon hollirama tigui ko barmuɗo e oɗo saaha ne wawi hay sinno o yeehi balɗe makko ko heddi hen hewani no fewi hono holliri fedde barkana ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar
koto Guinée Conakry paden to Guinée Conakry non hono no kewden wiide no biide ko heewani mayde somma yi en anna huttoɓe kono noon kadi ko heeɗa yeede so ko heewani yeede so yiyama tigui en anna haaloɓe e oɗo saaha e nder leydi Guinée e nder Guinée Conakry ha tengti e nder ngoɗo wuuro wiyetego Kinja e nder leegal e nder diwan biteɗo Kinja e nder wuuro wiyetego Mungaya Hamdallah e nder leegal ceerno Djibiya e nder leegal ceerno Djibiya koko meeɗa yiyede ko hulɓini waɗi toon e ɗemngol Allah ko jama e nder juma goto ko almameɓe tato kañumen tigui daari e nder juma goto e nder waktu goto e sanga goto kamɓe foof ɓe daari ɓe kabbiri ɓe gone julnude jama goto ɗum noon saabi ɗum noon ko caggal kayi on juma julnanno ɗum tigui ko biteɗo ceerno Mamadou Alpha Diallo noon fodde duuɓi nogas ko kañum tigui julnata on jama e oɗo saaha foof noon tekkere no luɓanno hakkude kanko ceerno Mamadou Diallo e sukaɓe jama ka hewɓe noon kolliri tigui o wona jangguɗo walla hay somo janggi jangde makko woɗɗoyani no fewi ko ɗum noon ɓe jinno waddemo no annama kudata ni ittudemo kanko noon o salim ɗum saabi noon ha almameɓe ɗiɗo wodɓe tafa monemeɓe foof daari yesso jama yiyantude makko kanko almami Mamadou Diallo ɓe goni tato monemeɓe foof wima julna kan jama ɗum noon saabima tigui dillere mawde no fewi ha laamu wawi notitade hen wamu uddi jama ka hollori so jaam dañaka jama juuletake no pular heewi wiide ko jaam ɓuuri jama nde won noon so jaam dañaka juma juuletake e oɗo saaha joni noon jama ka nana udda coktirɗe jama ka ene wone juuɗe laamu ɓe kolliri so tawi jaam dañaka toon jama ka juuletake eɗen mbiya kadi ko ala hoore yahata kono kadi ko waɗi koye tati yahata sen ummima to leydi somin ummima to leydi Guinée paɗen koto Tanzanie noon ko bateau goto taw kadi ko bateau mo hinde Ferrari MV ko kañum tigui yoldino toon taw ko bateau inniraka ñerere kanka bateau ko anan ko yolinoma tigui guila talata ɓenɗo guila nden ko yolima e nder nokku biteɗo Lakka Victoria aseta hanki o bila mayɓe ɓe taw ko mayɓe fuɗɗiɓe yitede accident o ɓe kolliri tigui bilan o ɓeydima no fewi eɓe jara e temedde ɗiɗo neɗɗo ɓandu neɗɗo ko basɗo fittadu muɗum ko hande noon waɗi balɗe nayyi ko lanaka yooli e oɗo saaha ñalawma hanki on ɓe kolliri neɗɗo goto yitama e nder lanaka sanga 12 heures tawa kadi omo wonde wonki o mayani ko noon ko hunde hawni no fewi e oɗo saaha joni noon yiɓe gone jiilaw kono noon ɓe ɗaminaki wawde yittude yimɓe wuurɓe ɓe kolliri noon bateau o noon hollirama yimɓe hewɓe kolliri saabi accident o ha e oɗo saaha yimɓe hewɓe ganda ko saabi accident kono yimɓe hewɓe kolliri o saabi accident o ko yimɓe jolnoɓe lanaka kañumen tigui joli jolgo ngo fewani ɓe joldi banggue goto ko ɗum saabi lanaka wooɓi ndiyam woodi wiɓe kadi ala lanaka jolni koko wiyete surcharge ko jolni koko ɓuuri dole makka e gan sanga kadi daga yahata ko ɗon tigui woni capitaine lanaka ene jogui téléphone mum ene manam pila ko ɗon woodi ko feeri ko ɗum saabi accident ko wawi wonde hen foof loskoji nana jokki kadi yimɓe hewɓe mbasi hen pittadi mumen koto leydi Cameroun paɗen leydi Cameroun ruma jariba fuɗɗima limo jariba gam jumgoji hoorejo leydi ɗaminiɗe wadde ñande jeeɗiɗi lewru octobre udditi e nder jokli leydi kala e oɗo saaha joni noon biriji jeenayyi nana gembi moni foof ne hetti gembe mum ene dadi ha tiiɗi gam yidde ardade leydi ni e nder ɗin biriji jeegomo jeenayo suuɓi oɗo saaha e nder ɗin biriji jeenayi en tawi hen oɗo biyeteɗo Paul Biya noon gardiɗo leydi ndi e oɗo saaha ne tawi hen tigui taw ko gembiɗo ƴamtoyde lefol laamu e oɗo saaha joni noon koddigal moƴƴal ala hakkude leydi ndi hakkude mabɓe kay koninkoɓe leydi ndi e ɓeɗo nokku tawa kadi ko nokku biyeteɗo anglophone ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar koto RD Congo paade woni république démocratique du Congo noon ko ñande nogas e tati lewru décembre ɓe ɗamini tigui yaade sumgoji tawa kadi ko sumgoji hoorejo leydi e oɗo saaha joni noon ɓe hitade hikka nde ɓe ɗamini tigui wadde sumgoji mabɓe taw ko machine ngaji gotata woni vote électronique e oɗo saaha noon ɓe commandinoma machine aji kewɗi no fewi kene qime ha ujunere ha temedere jeegom ujunere woni 106 000 machine taw ko machine aji gotoji ɗaminnoɗi kayma yetto e nder leydi he machine ngaji ɗi noon tijjanno ko ñande jeenayyi e sappo e ɗiɗi lewru gonɗen ɗum ha e oɗo saaha noon hay machine goto yettaki e juuɗe seni fedde seni noon ɓe kolliri tigui wonde machine aji ɗi ummima nana e lawol ɗi ummori koto Corée du Sud maɗi jetto e juuɗe mabɓe ɓe kolliri noon ma machine aji ɗi jetto ko adi sumgoji kadi ñalawma nanggaɗo no gas tati lewru ndu ma sumgoji ɗi mbatta tawa dirtinaka hano hannirta ni siftinde on noon ko temedere jeegom ujunere woni 106 000 machine ko ɗum tigui woni koɓe ɗamini ko mbaɗi commande taw kadi ko ɗin machine ɓe gotirte woni ko wiyete vote électronique
sen ummima to leydi RD Congo paden koto Nigeria noon e oɗo saaha foof ko rafi muso tawate toon tawa kadi ko rafi barowo woni oɗo rafi biteɗo choléra rafi o noon en tawi tigui ha rafi o noon tawi nder leydi ha tengti e nder ɗiɗo état ji ɗiɗi nder oɗo état biteɗo Yobe e nder état biteɗo Borno e nder ɗeɗo nokkuji ɗiɗi e lewɓe rafi ɗi nokku rafi o ne tawe toon no fewi o yoɓima pittali e oɗo saaha fodde 90 e jeeɗiɗo neɗɗo fuɗɗima wasde hen fittande mum tawa kadi ko yimɓeɓe laamu tini basɓe pittali mumen ɓe kolliri kadi e oɗo saaha e nder ɗi nokkuji ɗiɗi ujunnaje 3 e temedere e nogas jeegomo neɗɗo nana leeli taw ko tinaɓe wonduɓe e on rafi biyeteɗo rafi choléra e nder ɗiɗo nokkuji ɗiɗi noon e nder ɗiɗo nokkuji ko hen ɗi nokkuji ɗiɗi ko hen yimɓe hewɓe tawa kadi ko doga moltoyo donnoɓe tigui bone Boko Haram ko nder tin nokkuji tawate e oɗo saaha noon kotkiɓe kodi kotki mettuki no fewi tawa kadi laaɓal kotki ala laaɓal taroɗe ngala laaɓal ñamde ngala ɗum noon e oɗo saaha kadi toɓoji kewɗi ene tawe toon ene siga ene ɗamina noon ko ɗin sikka noon ko ɗin toɓoji kewgol toɓoji e wasde laaɓal ngal ko ɗum saabi e oɗo saaha rafi o heewi toon ɓe kolliri noon on rafi biteɗo choléra ene tawe tigui e nder bassin lac Tchad noon woni e nder ndiɗo leyɗele woni leydi Nigéria leydi Tchad leydi Cameroun ha e nder Niger ɗiɗo nokkuji mbiyete bassin lac Tchad ONG goto holliri noon e nder ɗiɗo nokkuji ɗi kalnen e nder oɗo nokku biteɗo lac Tchad ɓe kolliri e oɗo saaha mo kalaten e nder ndeɗo yontere wotere fodde 100 neɗɗo wasi hen pittade mum fodde nogas jeeɗiɗi ujunere neɗɗo koɓe fuɗɗi tinede nana leeli tawa ne wondi e oɗo rafi biyeteɗo choléra ɗin nokkuji noon tawa kadi ko ɗin nokkuji doga molto yerɓe Boko Haram guila 2009 ɓe Boko Haram e oɗo saaha mbaɗi toon mbaɗata jangguji mumen nden guji Boko Haram noon e haareji hakkude mabɓe e laamu e oɗo saaha ne togui 2009 faade joni eɓe jaara 34 ujunere neɗɗo ko wasi fittade mum fodde 1,8 million neɗɗo dogɓe e galleji mumen ɓe kolliri tigui e oɗo saaha fodde 11 millions 11 million neɗɗo e nder falde Nigéria nana tigui wuuri gurdam musɗam no fewi tawa kadi ko ngakkede faggudu ala ko saabi ɗum noon so wona kareli e bone ndeɗo fedde witende Boko Haram koto Mozambique paɗen to Mozambique noon ɗiɗo lebbi kala e oɗo saaha ne teska tigui pelle ceɓɓitiɗe tawa kadi ko pelle innittoɗe e islam innittoɗe e diine woni les pays woni tigui pelle islamiste uji ɓe mbaɗa janggo mabɓe e kala saaha e nder Mozambique ha tengti to rewo leydi ndi ñande Allah kamisa ɓennuɗo ɗo ɓe jippima tigui e nder e nder on nokku ɓe mbaɗi janggo mabɓe e nder wuuro woto ɓe joɓima pittali yimɓe 14 neɗɗo kadi mbarmi hen e nder 14 neɗɗo ɗe ɓe mbari hen ɗiɗo ɓe duppi ɗumen kene guuri sappo heddiɓe ɓe doose mum ko kuure condi fodde ɓe hollirama kadi fodde 55 galle ɓe duppi ɗum ɗum foof noon ko ñande alkamisa faade aljuma ɓennuɗo ɗo e nder diwan e nder rewo leydi ndi tawa kadi ko nder oɗo région biteɗo Cabo Delgado e nder Cabo Delgado ko toon tigui ɓe mbaɗata janguji mabɓe e kala saaha koto leydi Libye cakkitoɗen e ɗeɗo balle foof mballa mbiyen guila talata ko garmi gara musɗo tawate e nder Tripoli lamorgo leydi Libye tawa ko garmi gara hakkude pelle joguitiɓe foɗodiroɓe yidde ardade wuuro ngo Tripoli lamorgo leydi ndi garmi gara o noon e oɗo saaha fuɗɗima yoɓade 111 neɗɗo fuɗɗima wasde hen fittade mum waɗi kadi barmuɓe no fewi kene qime 116 neɗɗo mbarmi hen fodde 190 neɗɗo galle fodde 149 galle e oɗo saaha uddi galleji mumen dogui latima doga moltuyo garmi gara o noon fuɗɗi ko guila talata faade oɗo saaha joni musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko to gudene kabaruji men e ɗemgal Pulaar ñalawma janggo ma musidɗo men sehil men ceerno Abdoulaye Sarr ma aran e kabaruji men yo jaam Allah jogomi jogo on salamu aleykum musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba.
mai wadini station ha jalnati station mai wadani station mayo waɗi ndiyam walo naati yataw ko belɗam kodi koɗɗali cide koɗɗali keewi yeso balɗe joɗɗum sableji men usten ñamde yaboya gawen ñamaliji men ɗiɗi moƴƴi ndemen walo men toppitoɗen leyɗele men toppitoɗen leyɗele men toppitoɗen ndema toppitoɗen leyɗele men ko leyɗele men keddoɗen lappol palol dande maayo ko leyɗele men keddoɗen toppitoɗen leyɗele men nangguen e leyɗele men ndemen lewtoɗen leyɗele men musidɓe tedduɓe yo jaam Allah jogomi jogo on